ɗo puɗɗiima ndu henndu mereru. He. Kun dammon, kun kadi kun sommini haa feƴƴi. Bonjour. Bonjour. Jaaraama. Ene, on nganndi ko no mi nani? Min noon ɓen waawataa wiide ɗum, haa beelan tu. Na ko ɗum addimmi. Ko koyɗe am nden addimmi, on waawataa wiide ko mi jinndata ka quartier ɗo. On faami? Ndi leydi na hay gooto jeyi ndi. Haa beela mi yeeto, jiwu mon kun no ga. Ko on waɗi? Mi nani ɓe na wo ko men gore. On confirme ko men gore to? Ah, ko so heccaama. Min la. Kero ko fiya ɓuutiiɗo. Hi. Eh? On no heccuma. Duuɓi jelo cirimmi. Duuɓi tati hade. Jooni mi faala yo ar mi invite mo men piira. Ko ɗum tun addi la, mi faala mi ar mi invite. Kori accu ko henndu pompu ma. Hay so ko min mi piya ɓiɗɗo mo ngon haa mi daasa mo. Mi piya mo haa mi ñammina mo ñaare. So buynima si miɗo senda yo Allah kalkila. Nodde ɓiɗɗo mo. Eh, Zara! Zara! Na, baabe. Ari. Kun hay notaango makko ngon andi ko fofo. Mi piya mo haa mi wara mo. Ko ɗum waɗi baabe? Yo henndu ƴette ɗo ara ukkoɗa e ɓiɗɗo am. Mi piya mo. Min o no muyni ha haari. An ɗani hay nene ma wurano ha ko neeɓi. A heɓa tun nene ma maayi. Ko 2 mois sa muyni. Ara ukkoɗa e mo. Enen do piren, ko mi waɗuma? Ko mi waɗuma? Parce que wo ko en gore. Mi ari baay ma inira heccila. Na hay en gore, min miɗo heccuma. Min na heccila. Min la heccuma. Accam mo soƴu ma yana mi sendata. Min na hay go, min miɗo heccuma. Eh, ta accu dey. Baabe, baabe. So liɓi ma yettoran ko noon ɗa ñaama. Immi, immo koy kadi. Immo, immo yottoɗa. Si yo puɗɗiima ndu henndu mereru. He. Lan heccu. Lan heccu. Lan heccu. Inno jaaj. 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 Nde o warete makko. Jaaj. Si miɗo senda na. Jaaj. Jaɓu ɗum ɗo, hey, jaɓu ɗo. Jaaj. Jaɓu. A dogu. A dogu mo. Eh? Ko wargol am ɓiɗɗo on arɗa. Hiya. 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 Is. Ah, eh, eh. Ko hombo nel ma yar buyna la ɓiɗɗo? Eh? Tawata ko muyni. Henndu noon hiɗa ƴetti henndu haa hiɗa ɓuuti. Eh, eh, eh. Aba min noon ama ay min ko min e ben ma pirata koy. Eh, accu. Kenkete ken. Ene taw, hey, tari. Est-ce que an ɗa mari hakke? Eh? Ko min ukkotoɗa e mo ngere? Way. A landaaki fiyan ɗo? Ko honɗum waɗi? Eh? Kulli arnongi ñamangi gerto ɗo ngi ko mi raɗɗinon gil ɗo. Min ta ukkoya si mi piima utti ko a maaya woni. Feƴƴu. Ɓay ɓe mon. Subhanallah. A dari ɗon? Mi darike. Immo ɗo min. Feƴƴu mi wi. Mi ala ya. A yona ko mi piya. Min ko ɓiɗɗo an o woni tundi ɓiɓɓe. Min ha hande gorejo an liɓaali. Piyelan. Min ko to diiwal ngal hutolan mo. Piyelan ino la. Ko litiyan. In lan faala gere hande. Waɗini. Waɗini. Subhanallah. Emba mo anda toori si heddike ƴakkay.